ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Africa Weltaare TV takkusan yoni to wendu Bosoyaɓe to Hammadi Hunare to Ndendori to Seno Parel to Sincuba Mambi to Ɗayba to Kanel ko on takkusan Jula ha e nder galle Farba Ngoma to Agname ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritani ministre de l'enseignement national o holliri tigi wonde o waɗi limogé o rewi directeur uji tati collège hen directeur goto ɗe tawe ndera collège mo kay haydi le ko ha joni e on fannu o holliri tigi fodde temedɗiɗi e jeeɗiɗo eti élevaɓe wannoɓe brevet e hitande hikka de brevet mumen haɗama saabu kay hutorade téléphone aji portable to leydi Sénégal accident camion waɗi taw ko camion poids lourd waɗi e dow lawol autoroute totolno yaltirde kermesaga to leydi Mali ma en jaha to Kunti toon ko garmi gara musɗo waɗi hakkude ɓeɗo wiyeteɓe dose homme e groupe aji taw ko groupe armé terroriste ko waɗi mayɓe e barmuɓe to banggueji ɗiɗi kala to leydi Nigeria ko nogase jeetato lycéen woni waɗoɓe lycée biftano e dara biftanoɓe kañumen ɗaccita e oɗo saaha joni to leydi Cameroun Boko Haram waɗi jango mum e daddiɓe leydi ndi to nokku to wiyete segma ɓe mbari kene wona soddeteɓe jeegomo to leydi Tchad ma en kaale kewgol rafi paludissement e oɗo saaha joni e nder leydi he to leydi Soudan du Sud ko debbo biyeteɗo Jemma Nunu Kumba kañum suuɓa waɗa tigui président de parlement to leydi RD Congo ko policier goto yoɓi fittandu étudiant yoɓiri fittandu on noon ko saabu waɗani masque woni cumorgal to leydi Algérie to nokku wiyete Tizu Ouzou ko elmami jama kañum tigui hirta e nder juma muɗuma bisimilla mone kerki hotondirte joni jañoɗen aynaɓe fulɓe cari aynaɓe ko Ɓataake langal ummoraɓe e Idrissa Diallo. Idriss Diallo tawatere e nder fande saaha dato leydi Sénégal ene waɗi langal makko faade dendagal julɓe e faade dendagal pulagu e dendagal aynaɓe kala e dendagal falde saaha dato kala wonde omo majjira 49 holsere nayyi ɗi majjirimo ko ñande alarba nogasi goho lewru morso gonɗen woni ñande julde taske nde ɗi majjirimo ko sara gurel mabɓe to wiyete wicci ɗi majjirimo ko sanga 15h woni 3h kikiɗe ɗi lawirimo way kono annama hendu ni day ɗi laawi ɗi majjirimo ɗi naati e ladde nayyi ɗi noon kanji kolceɗe kala o holliri kanji kolceɗe kala kodi coyi daneji eɗi mbaɗi noon gaari coyri mboɗeri ken kolcenogasa ko kaaɓi eɗi mbaɗi kadi kala haldi coyri kibiri gallaɗi ken kolce joyi ko gayya remoji jaaruji duuɓi joyi fayi duuɓi jeegom ken gaari gotiri ko nayyiri mbunari ene mbaɗi kadi gaari daneri abbitidi ene mbaɗi kadi hen gaari gotiri mbiɗen ko nayyiri mbunari ene mbaɗi kadi gaari daneri abbitidi e mayri eɗi mbaɗi biiji joyyi e ñalbi ƴaaki joyyi jibinaɗi rawane eɗi gondi kadi e ñalbi tati ɓesnaɗi hitande hikka ɗe e ñalbi ɗiɗi tokosi boɗeji e gaari daneri foof so renti hawra 49 holsere ko ɗum woni ko majjira eɗi jaadi kadi e mola mbabba noon koye majjinedeno ɗi hewani sertude majji dendagal kolciɗe kala noon to banggue ñamoɗomo waɗe majji jeyngue jalugal makko noon ko cabbi dendagal ɗi foof jela ko cabbi baccirɗi guerte to banggue ñamo hen nagge gote noon ene jela alkulal A kono haɗani kadi kañum e hoore mumen waɗi cabbi taw ko cabbi baccirɗi guerte omo waɗi erago noon faade dendagal kala julɗo kala pullo kala gaynako jiiɗo nayyi ɗi yo tinno yo jokkodiri oɗo numéro woni numéro makko 78 482 52 42. Mbiɗen ko 78 482 52 42 ko Idrissa Diallo tawtaɗo to saaha dato e nder leydi Sénégal.
kala jiiɗo nayi ɗi kadi ene wawi jokkodirde e ɗiɗo numéro uji, jokkodira e 77 454 28 44 ko biyeteɗo Mamadou Diallo, walla kadi aɗa wawi wadde 00241 ko numéro leydi Gabon 074 93 51 17 ko numéro Ibrahima Diallo. Eɗen mbiya yo Allah hollita, Allahumma amina. Ceerno Djiby Sy, ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. Ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo balawale danwal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne. Ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne. Ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗiɗi ciiri jiida ciirol, omo jogi leɗɗe fannuji ɗiɗi, so tawi a ƴettiɗe le fannu goto, sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa. Fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e jeenayi rafi ene yaltayma ha laaɓa. Ceerno Djiby Sy ne yawrane ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita ronkoɓe sowade e rewɓe dororaɓe dartoraɓe kala. Ceerno Djiby Sy ene yawrane ɓe rewɓe kadi ronkuɓe resede wonduɓe gorko seydane walla gorko ladde. Ceerno Djiby Sy ko laaɓdori ɗum alaɗo wuni, so yennama ka miskina Allah safruma ha mbiya weng taw hay mbuuɗa yoɓani, so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi wonimo hoore mum wahalti ha haɓɓa walla gonduɗo e jano e barogal. Ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara, so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma hoɗi. On namdima tan ko inde maɗa e inde nene maɗa o haalanma ha mbiya yoni. Ceerno Djiby Sy base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal biyetegal ne Keɗto sara jeere ne Keɗto. Ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to leydi Maɗi to Nioro, commune ko tawate toon ne wiye Samba Sy, numéro mum ko 00223 90 22 94 71. Ceerno Djiby Sy kañum numéro téléphone mum ko 42 ko 47, numéro Ceerno Djiby Sy ko 47 22 80 84. Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu mallaɗo wune musibiti ɗum mallaɗo ɓil Ganndal hannde. Ceerno Djiby Sy ene wiye dendangal kelineɓe mum kala garo yo addor nokku mum to wawiri safruji mum. Ceerno Djiby Sy ko jawrande ɓen worɓe yawɓe yitade koyemumen walla jippiɓe leeso walla usuraɓe gorako, omo andina yimɓe kadi o heeɓi leɗɗe kese pul, omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku to neɗɗo bawɗo bawɗa wonde. Ceerno Djiby Sy ko mo Allah luɓiri hande Ganndal mbadden dando faade makko. Keɗto de kabaruuji mon e ɗemngal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibɓe tedduɓe, eɗen gone dewo biira nogase joyyali wuro morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abuu Ba. Hono mbiru ene gardidi kabaruuji men koto leydi Mauritanie puddorɗen Sidi Wul Zahaf ko jagorgal kalfinagal ko fati e Cellal aadi e gollidiɓe makko ɓe kolli tigui wonde aset hanki o ko temedere capan ne jeeƴuɗo e jeeƴuɗo neɗɗo hol kisaɓe tawaɓe ene gondi e morso coronavirus e ndeer ɓen noon hen neɗɗo goto koto ayyuna babaɓe ko neɗɗo goto, boutel mit ko neɗɗo goto, rosso ko neɗɗo goto, to wiyete azuzef ko neɗɗo goto, fderica ko neɗɗo goto, geru ko yimɓe ɗiɗo, kay haydi ko yimɓe ɗiɗo, erkise ko yimɓe ɗiɗo, kermesar ko yimɓe tato, atar ko tato, sehil baabi ko yimɓe tato, agzouza ko yimɓe tato, elega ko yimɓe ɗiɗo, to barkewol ko yimɓe nayo, ɓogge ko yimɓe nayo, chami ko yimɓe joyo,
mon gel ko yimbe joyoto medere dara ko yimbe jeegomo to wite mujjeriya ko yimbe nayo zoyrat ko yimbe jeedido no adibu ko chapande nayo e nayo neddo tawa tigi ko fidaabe boros coronavirus heddibe be kala ko dara nakshota lamor golidi ndi so tawi ko to nakshot nono darnaima ko neddo goto riyata ko yimbe dido elimina ko yimbe tato liksar ko yimbe tato arafar ko yimbe jeedido tujinina ko sapunjo e neddo tavraxena ko sapunjena yo tayare ko no gasidido neddo e derbe cellano be kadi hen chapande jeetato e jeetato kepti cellal men haano haanirti ni parti galleji men jeetato kawre la jala ko ñalawma non record burdo heewde kay yimbe wasbe pitaali men e boros coronavirus tokki ko rafi wonaati leydi ɗi faade ñalawma hannde o mbiɗen ko yimɓe jeetato mbasi pitaali men leydi Mauritanie ɓe jettima doggol winditiɓe doggol coronavirus nogasi tati ujunere temedde joyi e capanɗe joyo e joyo neɗɗo e nder ɓen noon hen nogasi goho ujunere e temedɗiɗi e capanɗe joyo e jeegomo keptino cellal men patino galleji men temedde joyi e nogasi jeetato ɗum woni ko hawre la jala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeena ha to trise mouro yilontonoɓe kange ɗiɗo majjunoɓe ɗeɗo balle kala e nder désert to wilaya mo trise mouro ɓe jiitama aseta hanki o nogasi nayyi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho noɓe tawano kono noon ɓe tawa koɓe gondani e wonkiji mabɓe ɓe tawa koɓe maayi to banggue tono koɓe maayi to nogas kilométre to banggue worgo to banggue worgo ɓaƴƴo hirnague wuuro witego mgdata goskiji ɗiɗi kala noon tawa ko ya nder oto mabɓe ko jeeyaɗo e nder région noon kañum tigui yiitiɓe ene jeeya noon ene yakora noon ko ɗomka yooɓi pittali mabɓe goskiji ɗi noon tawa ko nder werla mabɓe tawa kadi puɗɗima gamotinde arme leydi Mauritanie noon noldino avion taw ko lanandi woka kay weyde e nder désert he beele jiitaɗi yiida yiilade yiɓe kay holko nde won noon hakkillaji kewɗi nannguno kay ko ɓeɗo witeɓe combattant polisaire yon kañuma moftunoɓe kono noon caggal ɗum tawama tigui ko ɗom ko yooɓi pittali mabɓe wona kadi gollo lawol woni gaddanol kay ko Mauritanie naɓe ɓen awo asoɓe kanggue ene mbasa pittal mumen walla ne majja e nder désert e kala saaha ko werlaji mabɓe kadi kewi pande ɓe gakke ndiyam ha yooɓo saabo tigui jobgol pittali mabɓe ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni aseta hanki subaka ko accident lawol waɗi e dow accident lawol waɗi taw ko lawol accident lawol biyetegol lawol yakare woni rudde l'espoir to funnague butel mita neɗɗo goto wasi hen fittade mum waɗi kadi barmuɓe hewɓe no fewi oto o noon ko oto tokosomo hinde avant 6 o waɗi accident noon tawa kadi saabi accident o ko dogdu fakkinde no fewi woni ko wite excès de vitesse ko ɗon tigui oto o yalti goudron ha laaɓi chauffeur rotti halfude oto ko ɗum saabi accident o neɗɗo basɗo hen fittade mum noon ko debbo goto hollirama kadi waɗi gañiɓe e nder gañiɓe he ene waɗi hen tampuɓe no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal kalfinade ko fate jangde e nder leydi he o holliri tigui wadde o waɗi limogé woni tigui o riwi directeur uji tati tawi ko directeur uji collège aji hen directeur uji ɗiɗi koto o hoddela charɗi woni directeur école collège mo timbedara wondude hono biyeteɗo haddemina wuula elbou wondude directeur fasala hono biyeteɗo lebbata wuula moubaraka tataɓo o noon ko directeur collège mo kay haydi 3 hono yousufa diagana ko caggal noon caggal noon deren ɗiɗo taw ko hoddela chargueji ɗi hoddela chargui wondude drena mo kay haydi nde bannoon rapport uji mumen ko fati kay e trichegol e hutorade téléphone aji trichegol e examen ji brevet banno ɗi ko ɗum saabi tigui haaɓe mbawi riwede e golle mabɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen présidente conseil régional mo Nouakchott wona vatimettu mintu Abdoulaye Malick o arti aseta hanki o e nder Nouakchott ummade noon ɗanngal makko ngaloyano kay tawtoro yeede tawa ko congrès battowo capanɗe nayyi e goho ɓi o lawol ona congrès noon wonno tigui koto Kigali lamorgo leydi Rwanda ona congrès noon ko waɗande kay dendagal feddere ndinde ɗiɗon maire uji tawa ko maire uji leyɗele francophonie kañumen mbawno tawtoro yeede ndeɗon oɗon congrès ona congrès noon joɗino tigui ko ñande sappo e jeetati ha nogasi ɗiɗi lewru morso woni julien ndu gonɗen ndu ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni ministre de l'éducation nationale woni jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde nder leydi Mauritanie o holliri tigui ñande aljuma ɓennuɗo wonde kaw ƴetti mesure aji haɓade kay ɓen yimɓe taw ko juuɗe mumen moddude e trichegol examen ji brevet woni BPC bannoɗi woni brevet bannoɗi e nder
leydi Mauritanie ha teeŋti ɗum nan ko caggal kayin nde losgoji gasi ha laaɓi ko faati triche gunnaaɓe trichenoɓe épreuve aji physique chimie to centre collège 3 mokkay haydi ministre o noon holliri tigi ko ɗiɗo mesure aji woni ɗiwo ƴetti ko ardi kala premiére mesure mo ƴetti ko wadde licence ude wonde surveillant o wadde mo plainte kadi justice faade e makko ɗiɗi noon ko demande d' explication wonande président centre o e gollidiɓe mum kala limtaɓe kadi limtaɓe duuɓi mumen moddude hen kadi ɓe gonta surveillé examen ji daraliɗi he kala tati noon ko demande d' explication wonande debbo institutrice surveillant noɗo sal examen o kadi waɗama waɗa présenté yesso conseil de discipline et plainte en justice faade makko nayyi noon ko wadde annulation examen brevet wonande kay ɓeɗon élevage ɓe jungo ɓeɗon élevage kay juuɗe ɓe jungo élevage kay jogguinoɓe téléphone aji mumen e nder classe e saaha kay kaw mbaɗanno kawgel ngel communiqué o noon holliri wonde ɗiɗo sanction ngaji kadi pawaɗi e ɓeɗon tawteɓe to wuuro kay haydi ngom woni to collège 3 mo kay haydi ma waɗe ɗiɗon sanction ngaji kadi wonande ɓeɗon ɗiɗon centre uji to timbe dra ha to bassi kunu kala ɓe kolliri noon e oɗo saaha jone temedde ɗiɗi o jeeɗiɗo kanko ministre o holliri temedde ɗiɗo e jeeɗiɗo taw ko élève wannoɓe brevet e oɗo saaha joni mbaɗama tigui ko wiyete privé de laura brevet woni tigui mbawata hebde brevet ji e oɗo saaha joni ndera leydi Mauritanie ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar se nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sar ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate Cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe ɓayyiɓe kolliri tigui wonde Ñalawma hannde o ndera leydi he kala e ndera leydi he ko junnaji ɗiɗi e temedtati capannayyi e goho neɗɗo kolkise noon e nder waktuji nogase nayyi cakkitiɗi ɗi e nder hen noon temedde jeegom e capanɗe jeenayyi tawama e jaati ko fiɗaɓe morso coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage ene holliri e nder temedere kala hen nogase jeenayyi piccal capanɗe nayyi e jeeɗiɗo ko fiɗaɓe hen capanɗe jeetato e ɗiɗo contact suivi woni mamodirnoɓe wonduɓe rafi o temedde jeegom e jeetato heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellanoɓe temedjiɗe capanɗe jeetato en nayyo kepti cellal mumen hano hannirtini parti galleji mumen capanɗe joyyi e goho neɗɗo ne tampi sanne ma ballite to banggue fofago sappo yiɗo neɗɗo woni ko hawre ladial woni record hewde mayɓe ndera leydi Sénégal sappo yiɗo neɗɗo mbiɗen tuggui hanki faade hande ko wasi pittali mumen tawi ko moros coronavirus o yooɓi pittali mumen leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedjiɗe capanɗe jeegomo e tato windetiɓe doggol corona hen capanɗe nayyi e joyyi ujunere temedere capanɗe jeeɗiɗo hefti cellal mumen ujunere temedjiɗe capanɗe jeetato e goho woni ko hawre ladial leydi Sénégal ne jogui hande Ñalawma hande o ujunnaji sappo e temedde jeetati sappo e goho neɗɗo entriɓe nder cuuɗi cafriɗi taw ko wonduɓe moros coronavirus ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen yen ha to Touba noon e dendagal muritinaɓe kala ne tawe tigui e sunare kay mawde ne fewi jaltugol aduna Khalifa Darou Karim hono biyetenoɗo serigna Moustapha Mbacke kanko Khalifa noon komi ko kalfinaɗo ko fati communication juma mawka ko Touba hono serigna Cheikh Abdallah Mbacke gaynde Fatma ko kañuma ɓayini communiqué o ko ɓi kanko duttiɗo noon ko ɓi serigne Massamba Mbacke ko miñum Cheikh Ahmed Bamba Mbacke kanko foof noon e wonde serigne wonde ceerno haalani ko opérateur économique mawɗo e ndera leydi he omo dillanno to banggue ndema e to banggue transport ha to banggue immobilier kala o gollonno ko o gollanima noon hollirama tigui o gollanima islam golle payjinde ne fewi saabu e oɗo saaha joni gonaɗo holliram tigui o wonno koye mahade juma taw ko juma mawka ne fewi garɗu ka jaddu ke jamanu tawa jaaru mum ene guime ha 1 milliard franc CFA kan jamanu noon o wonno ma ɗum tigui koto wiite Darou Karima ko neɗɗo kadi ɓattiɗo kanko ni kay koni wonno ko ceerno mum oɗon mbiyeteɗo Madiki Niang noon ko neɗɗo dawrugol e oɗo saaha joni dow inde ceerno ha Abou Diallo en duwanima dendagal muritinaɓe kala ha tengti noon e murita tawteɓe to wuuro men wittego to wiide hadde kiidira kabaruuji men e ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal alada hande o subakas alada hande o nogase joyyi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho sanga 11h35 ko accident waɗi dow autoroute noon tolno to yaltirde kira masara tawa kadi ko camion mo poids lourd kañum tigui yani e leydi no ha ruppiti jeengue ɗum saabima noon ha nokku to mbiyata sorti numéro 7 o
ha udde so sotti numéro 8 ha udde am otoji kewdi batti taru yade ka ko sotti numéro 7 siftin don kadi ko boyen ko camion mawdo yanno e dow gollona lawol e otorude he e do tonno to wite tigi sotti numéro 10 dum sabino makadi ha wadina embouteillage uji kewdi no fewi kabaruuji men e demgal pulaar se no mima to leydi senegal ko to leydi mali padena procureur de la commune 4 mo bamako holliri tigi mette makko no fewi e wargo police ji di be hinde bagga woni brigade anticriminel fe wargo banno e suka toko osato go gor tawtedum to legal bitengala to legal bitengala la fiya bugum kanko procureur non ko procureur touré o wetem o wadi kayen nam dima tigi de dendangal di dona police ji wonno be patrouille men be hinde bagga on Ñalawma kany men kala ne mbawata nangede dewne lawol nyaawore rewne dum dewne lawol on nam dima kadi de kanko directeur de la police banno do discours mum woni tigi communiquer mum yidde kay ngembude wala yidde kay labbinde didona police ji yidde jingan dum en holle tigi ne badata ko tata communiquer goddo wada kondane fermement dendangal dina police ji wabbe gallona badala ha joni ko leydi mali keddo den jagor galaliidi ndi kalfinaade ko faati cellal ade bañini communiquer mum motongode temedde jo e jenay ko faati morso coronavirus ko aseda hanki kido bañini ona communiquer o holliri tigi wonde ndara leydi he kala holki sono aseda hanki o ko ujunere temedde yimbe jeejido e ndara holki so he non ko yimbe jeetato tawa gondi e morso coronavirus yam folila ko neddo goto mopti ko neddo goto bamako ko yimbe jeegomo e ndere be cellano we temedde naw e yimbe jeeyo kepti cellal men hano hanyata ni parti galleji men hay neddo goto ala marafi o yobi e ndara leydi he no gase tato non antiri e gondi e coronavirus en antiri ndere tuudi cafridi tawa hen dido ne tampi sanne capantato e jeegomo nana keba safruuji men e ndere galleji men leydi malina yare o do saha joni sappo e nay ujunere temedde joyi capanɗe jeenaw e neddo temedde joyi capanɗe nayo neddo winditiɓe doggol corona hena sappo e tati ujunere temedde joyi nogas e nayo keptino cellal mumen temedde joyi capantati ko ɗum woni ko hawri e ladial ha joni ko leydi mali keddo ɗen ñande aljuma nogas e tati lewru juillet ɓennuɗuɗo o to nokku to wiyete kunti marka e nder cercle mo jien joni e nder cercle mo jiene ko garmi gara musto waɗi hakkude ɓeɗo sagataɓe o wiyeteɓe auto défense woni tigi sag auto défense sakataɓe dartiɓe gembiɓe gam darade rende guure mumen ɓen noon woni dozo en ɓe mbaddi garmi gara noon koye ɓeɗo wiyeteɓe GAT woni groupe armé terroriste garmi gara onoon muusi waɗi mayɓe barmum to banggueji ɗiɗi kala ɓe kolliri noon oɗo ɓe kolliri noon kamɓe ɓe kolliri noon ɓe kunti noon en tawe tigui kilooji jeeɗiɗi to wiyete sofarama caggal noon nde caggal sofarama ɗum noon ko caggal kay maygo caggal mayɗi noon mayɓe waɗi kay mayɓe hewɓeɗe fewi mbiɗen to banggueji ɗiɗi kala dozo en ɓe kolliri tigui ɓe mayirama sagata gorko goto ɓe mbarminanama yimɓe jeeyo kamɓe noon ɓe kolliri tigui wonde ɓeɗon wadboni ɓe dogui tigui goppi caggal mumen fodde goskiji sappo jeyaɓe mumen wasɓe pittali mumen kabaruuji men e ɗemngal pulaar seno mima to leydi mali koto leydi cameroun paɗena to leydi cameroun noon fedde seɓɓitiɓe ɓe hinde bokku ara ɓe mbaɗi ñangu mabɓe noon e dadiɓe leydi ndi e dadiɓe leydi cameroun ɓe mbari noon ko famde kala militaireuji jeegomo noon ɓe mbari ɗumen to seɓɓeta rewo leydi ndi tawa kadi waɗɗa aseda hanki o tawa kadi waɗɗani keerol hakkunde mabɓe e leydi nigéria ɗum noon ɓe mbaɗi ñango ngu kono posto santé posto tigui taw ko posto militaire biyeteɗo segma ko ɗon ɓe mbaɗi nguɗon ñango ɓe mbari militaire uji jeegomo koto leydi thiad paɗena e ndera leydi thiad noon teska tigui oɗo saaha joni morso ko biyeteɗo paludisme tampini yimɓe no fewi e oɗo saaha joni ha tenti kayya hollirama dendagal hôpital uji mabɓe kala ne mbi daga e oɗo saaha joni ɓe cellani taw koɓe rafi paludisme nangui ha tenti noon e oɗo saaha joni lewru juillet ndu e lewru juillet août teskama tigui ko lebbimo tan wonno hawrata koye ndu ko lebbimo paludisme ɓuuri wawde tampinde leydi ndi e oɗo saaha joni ha tengti e sukaɓe ɓe keɓani duuɓi joyyi fayde less oɗo saaha joni noon hollirama yimɓe hewɓe nana antiri ndera hôpital uji tawa ko wonduɓe e oɗon rafi laamu ngu ɗon an darino doole mum ponnoon wadde kay guila ndera darorɗe lewru juillet ndu gonɗen ndu hakkude mayru tawa ɓe pundiminima campagne on campagne noon ko haɓade oɗo mboroso e mbadi préventif woni tigui haɓade rafi o ki guila yetton on ndina mbadi noon ko fittude wuuro ngo ittude ñonkoto e tous des familles
gangaji harkillaji taw ko badadi produit woni ko witeede moustiquaire imprégné koto leydi soudan paden aljuma benuddo salva kiir ko horejo leydi soudan o wadi halande makko non hollirde tigi wonde o subima debbo biitedo jemma nunu kumba wadama tigi horejo suudu sardi yeji woni président du parlement leydi soudan du sud ko militante mawdo non kaado landa witeeka SPLM omo yare dubi capande joyi joyi ko kanko don laati debbo gadano subede kayyo ardo odo posto e ndara leydi soudan du sud koto leydi algérie paden to leydi algérie non ñande alkamisa bennuddo no gasi di morto dal jinnaaji di no gasi go ko tana musto wadi e ndara wilaya mo tizi ouzou non e ndara kabili e ndara wuro witengo en bikiram ko imama juma wurgo kanyum tegi hirsa e ndara juma mum sanga julal al asr kanko non ko hollirama tegi jobido fitta kirsudo mo e ndara juma hollirama tegi ko jiyade ndara fanne de taw kadi ko neddo mo wana kardo cellal no fewi woni tegi o bangi hakkille kono haɗani omo tawe juuɗe dadiɓe lusgoji nana jokki hen koto RD Congo paade woni république démocratique Congo aseta hanki nogasi nayyi lewru juillet itinal junnaji ɗiɗi e nogasi goho ko étudiant goto jangannoɗo e ndera université mo faculté de sciences et lettres kañum tigi e nder Kinshasa ko kañum fittandu mum itta taw ko policier goto yoɓi fittandu makko policier o noon caggal nde namdimo yimo tigi e saaha o wonno e tournude filme goto woni vidéo goto ko o waɗani cuumal gal ko ɗon tigi faya makko yidde namdade ma kay holko haadi mo wadde cuumorgal beele mo yoɓa amande ko ɗon tigi o yaltini cuumorgal makko o waɗi caggal ɗum noon policier o wasde hebde haaliss heeɓi hen cegdere mum yaltini pistolet mum fellimo ko wiyete Abuu portant ko ɗono wasi fittandu makko nde policier fellimo noon ko ɗon policier o dogui policier ji ɗiɗi noon wondunan makko teɓama e oɗo saaha joni losgoji nana jokki kanko policier o mo yitte mo yiile jiila o cattugunde fewi siftinde o noon RD Congo woni république démocratique Congo wadde cuumorgal ko alay sagge woni porte de masque e obligatoire kala nanggaɗo waɗani cuumorgal ene yoɓa amande 10,000 francs CFA congolais woni francs CFA mo leydi Kinshasa ɗum noon ene qiime ha $5 taw ko haaliss dollar américain ene teska noon ɗi noon policier ji kala moɓe nangui soɓi on amande ɓe kewi wadde koye jiifaji mabɓe kewani ni rokkude jomum reçu leydi RD Congo ene yaara capannayyi e jeeɗiɗi ujunere e temedde jeeɗiɗi ujunere capanɗe jeetati e jeegom neɗɗo winditiɓe dogol coronavirus eɓe jaara ujunere no gasi goho neɗɗo kawrude lajal taw ko rafi coronavirus yoɓi pittali mumen koto leydi Nigeria cokkitoɗen to leydi Nigeria noon to rewo ɓaajo hirnague leydi Nigeria kono gasi jettato taw ko ɓeɗo jangganoɓe ndera lycée woni lycée ji biftanoɓe kay kañumen e ndeer ɓen biftanoɓe noon henno gasi jettato goppitama ɓe goppitama noon ɓe gatte juuɗe jinnaɓe mabɓe eɓe kedditi noon kamɓe wat boniɓeɓe biftiɓeɓe eɓe keddiɗi capanɗe jeetato e jeeɗiɗo e lycée woni tigui janggoɓe nana e juuɗe mabɓe ɓe kamɓe noon ko ñande joyiya lewru juillet nde gonɗen ndu ɓe garno tigui e nder saga jamma e nder nokku baaɗiɗo ɗe oɗon lycée ɓe mbawi biftade sukaɓe élevaɓe hewɓe ne fewi taw ko yaroɓe duuɓi sappo fay duuɓi sappo e jeenayyi tawa kadi koye ndeer oɗo état biteɗo kaduna yidde oɗo saaha joni noon jinnaɓe kala nana mbaɗi kay erango faade laamu ngu ne darto tigui beele ɓeɗon sukaɓe men ene mbawa woppitede hano hanirni teska noon e ndera leydi Nigéria e kala saaha sukaɓe élevaɓe ne kewi biftede musibɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tongude nan kabaruuji men e ɗemngal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mona sehil mona Ghalii Abuu Ba to karallagal to ko miñi men sehil men Seyd Abuu Ba Ñalawma janggo o noon ma Keɗto musidɗo men sehil men Sardoulay Sarr kettima laaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on